goɗɗo riima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñe windere feeñjay ɓataake bindaɗo naasaande 19 jolal hitande ujunnaji ɗe 20. ɓataake men ko faate cellal ɓalli. To kaɓirɗe ɗo ko musidɗo meɗen Saydou Abouba rewindi Weltare TV nate ɓossoje ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon ñaaguiɗo duwaw e yaafuya e kala saaha Saar Abdullaahi Saar. eɗen mbasiyi koye men, eɗen mbasiyi bandiraɓe men, eɗen mbasiyi taweteɓe gure men ha e laddeli men kala. e kala saha eɗen mbaɗa duwaw mbiyen yo Allah renen. eɗen mbaɗa duwaw e kala saha yo Allah suuren, yo Allah ɓeydu ndenka mumen, yo Allah ɓeydu sutura mum e men. Allah subhanahu wa taala rokki en ko ñagotonɗen e kala saha so hebde ndungu moƴƴu hikka alhamdulillah en jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala. kono kadi ɓayde en keeɓi ndungu moƴƴo, ɓe keeɓi gaweje, ɓe ndemani, ɓe ndemi, goto pap wonko Allah rokki ɗum hen. kadi ko yettude Allah ndungu ngu en kewani nande hen huɓere derguitima ɗo wari neɗɗo ɓalal yaniɗo wari ko ndungu belgu moƴƴu alhamdulillah. so wona calli kewɗi taaƴi ɗum ne kadi ko noon way. en keeɓi huuɗo ha heewi ko aynaɓe men jahanno yiiloyade. neɗɗo somo ñaago hunde Allah rokkimo yo tinno wo teddina hunde. kono en tini ɗiɗo dumunnaji cumuji ladde ne keewi. cumuji ladde ene keewi e nder leydi Sénégal, leydi Mali, leydi Mauritanie, leyɗele goɗɗe. goto e men kala ko responsable neɗɗo yo waɗe haqqille mum e hoore mum. mboɗo dawa ladde mi dawdata e jeygue, mi dawdata e cigarette, mi dawdata e almet, mi dawdata e birguette, mi dawdata e kostoje, mi dawdata e haydara, saabu ngam rendemi ladde nde. ladde nde ko nguura woni hen. nguura ka ko nguura daabeje ɗe, pucci men, bamɗi men, bey men, baali men, nayi men, kala ko gen koye hen wuuri. so wuuri hen so ɗi garti ɓiren ñaamen. ladde nde ko ladde barkinde, barkininde ko Allah. daabeje ɗe ko hen nguuri, daabeje ɗe kadi nguurɗen koye dow mumen. ɗum noon goto men kala yo salo wonde responsable duppude ladde. ganda sa duppi ladde a wari yimɓe, a lebti yimɓe, saabu yimɓe pop jaltat mbarñat ɗomɗat tampat, saabu so cumunate wuuro bonnat. so rasi ladde ha laaɓi bonnat, taw ko an woni sababu. mbete janggo sa ruttima e suuduma alalima ma ɗaano. enen wonɓe e ladde ɓe, gure ladde ɓe, mbaɗen batuji jamma e ñalawma. dentemen ɗe ñalawma janggo ko aljuma. kala ɗo almani woni, wuuro mango, wuuro tokkoso, mbaɗe hutbaji ɗi pap yo ladde nde reene. cumuji ɗi ne keewi.
ganden so tawi en ndenani ndeɗo hen ladde ko nde gasore hikka ha laaɓa saabu no cumuji ɗi puɗɗori ni ko hunde hulɓinide yo kuule cattuɗe pawe e nder guure men ɗe kala jeyaɗo e wuuro so tawi sumi yo jeunesse wuuro nanggu ɗum rewna ɗum lawol ko ɗum woni lawol beele yimɓe mbawa dañde jaam so wona ɗum hande jettimon nokku neɗɗo foof waɗata koko weela neɗɗo dawda e jeygue ladde dawda e brigade ladde dawda e almet ladde dawda e kostoje mum ladde dawda e kuuɗi mum ladde dawa ladde kadi wiyane duppa waalo wiyane duppa jeeri wiyane duppa ha bonna koƴa ledde ha koƴa ladde koƴa leɗɗe ha koƴa ladde ɗeɗo gueɗe yimɓe nden toon moƴƴi musidɓe tedduɓe Allah subhanahu wa taala walla en oɗo ñalawma hande goto e men pop ko responsable ɓenninde message mum taw koye ɗemgal mum goto e men pop kala ɗo goto e men woni e nder guure men laddeli men ɗo woni foof yowan message e nder ɗemgal muɗum waɗa audio e ɗemgal mum haalana bandu men ndenen ladde men kala giwɗo ladde are wuuro yeyde kosam yeyde daaɓeje yeyde leɗɗe yeyde huuɗo yeyde goɗɗum yeyde luguimaji furwiji mum kalnen ɓe ndene ladde nde kaaldene koye men ndenen ladde nde ladde nana suma jamma e ñalawma sumata ɗum ko enen jinneji cumani ladde kulle cumani ladde leɗɗe ɗe cumani ladde nde huuɗo ko sumani hoore mum suɓi ɗum ko ɓi adama woni neɗɗo tiiɗo hoore ko bertata juuɗe ñaago Allah ñande kala so Allah rokkima reen ɗum ɓayde Allah rokki en ladde nde ne waɗi huuɗo alhamdulillah ndenen kuɗoli ɗi goto e men kala yo tinno waɗa audio mum haalana bandum haalana bandum ha heewa e noppi men ndenen ladde nde beele Allah subhanahu wa taala walla en ɓataake buuɗal yurmeende ko yewiti e cellal ɓalli eɗen jiiɗi haalde hannde seeɗa ko fate banggue psychologique kono jiɗɗen nayade seeɗa ko oɗo hen no biyeteɗo psychopathe oɗon gandi ko woni psychopathe neɗɗo baɗɗo e hoore mum hunde so nde wonani ne haɗamo deejje hunde so nde waɗani o deeƴata hunde so nde waɗani o fewata so waɗani hunde o wonata kono hade men arde psychopathe eɗen kaala oɗo hen psychopathe guddiɗo hunuko mum wiyen Saar min nanin aɗa haala ko fate banggue psychologique minneni mi haalanma ñawamo mi hersani mi haalante beele mboɗo dañi hen jaam musidɓe tedduɓe deƴƴere junde moƴƴani neɗɗo deeƴo mo haalata moƴƴani de wa dañ ko waɗi ko ɓuuri bonde teni heewi neɗɗo bartiɗo holko wiyete minen de min tinanima ko haydara ko neɗɗo jaam ko deeƴƴo mo haalata ala dille wonko defanno e ɓernde he so yaltino ene gasa wasa wade ni kala neɗɗo deeƴƴo ene ndaara yimɓe ne deeƴi wiye ko boobo jaam wiye ko mbaalu Allah wiye ko nangam wiye ko mumel Allah wonko tafata wonko sippirta e nder ɓernde nde kala ñande ɗum ɓendi so yalti enen fof en kawete par ce que min ƴeewen oɗo no way deejje ƴeewen oɗo no way wonde boobo jaam no way wonde mbaalu Allah no way wonde mumel Allah no way wonde maccungel Allah ndeke wonko tafanno ɗum woni noon to banggue psychologique ko sali e yimɓe waaɓe noon tawno ɓuuri hulɓinade foof ko neɗɗo deeƴƴo goto e sernaɓe nehowo o wi kanko yiiɗa dañde almudo deeƴƴo o yiiɗi dañde ko almudo pidduɗo o ƴeewa fiddede nde holno waɗata hawo tafta on kono deeƴƴo o ko cuuɗɗo nder ha heewi cikkani feewi ne tafi taw ndeke feccinani tafade ɗum noon ene moƴƴi ganden ɗum oɗo henno ko musidɗo gorko mbiten ko musidɗo men to banggue diine to banggue leñol o windi en ɓataake woni mimimo no feewi omo yiɗi yo en kaal ɓataake o kono caggal nde dokkuɗen mo wasiyaji luggi ɗi o wawata hutorade e kala saaha doge e lowe ɗe mbawete rokkudemo ha wawa yaltude ɗeɗo caɗele o holliti e kala saaha mo jogui caɗele so tawi haqqille makko heede debbo so wona o wonda e debbo o dañata jaam hayso o wonde debbo joni
haqqillo kadi addi tan ko alay sago o yiya kadi ko debbo jogii ko jaafoɗon ko debbo mofti ko awre mum il faut o yiya ɗum o finar tan il faut o wattindo yiide ɗum wontata ko psychopathe wontata koye hoore ko alay sago o yiya hayso wawana ɗum hayso ala gorago ngun wawde yettade debbo on ene jarnimo ƴewde haalis o yoɓa o yaha tan ngam yidde wogodirde on hayso ala ko wawe on saabu gorago makko yettaki toon ko psychopathe jomum ne yaha ha watta ƴeeɓade oɗon gandi koni ƴeeɓade watta hankadi ni o natta hulde lelo ha ɓooya ɗum aray hoore he alay sago mi waɗa ɗum alay sago mi wonda e debbo alay sago mi yiya debbo alay sago mi mema debbo jomum fellita ummade yahane moyto ene naata e fabion ngaji walla ne naata e cuuɗi a andamo taw hankadi jomum ko psychopathe ko kangaɗo ɗum ne heewi nder rendo men aɗa neɗɗo ñantiɗo jontaɗo no way noon aɗa neɗɗo gando mbimami ene way noon aɗa neɗɗo majjuɗo no way noon aɗa galo patron mawɗo no way noon ɗum ko rafi ala mo arata wondaka almami wondaka gando wondaka lamɗo wondaka galo wondaka miskino wondaka majjuɗo wondaka ɓutto wondaka cewɗo wondaka joɗɗo wondaka mo yooɗani ne ara e moni kala hay so tawi ka jiɗaɗo rewɓe ha ɓurti walla ka jiɗaɗo worɓe ha ɓurti ne arayma ko rafi no rafiji mbayi ni no diabète ni no tuberculose ni no cancer ni no paludisme ni no rafiji goɗɗi e goɗɗi mbayi ni ko noon oɗo rafi wayi o wonata koye hoore so wona a waɗ ɗum a fewata tene sa waɗi ɗum kadi artata kadi koye haqqille ma watti kala mbuɗu mo dañƴa aron kala wadde banggue goɗɗo jitta wadde ko ɗo kanko omo jogii oɗon rafi kono noon tagui dañde mo cuusal wawde haalandemi oɗo rafi ko rafi o duñannomo tan e kala saha ko so dañi haalis seeɗa tuyo arantamo tan ko yo yaha e rewɓe ɓe o yaha o yoɓa o yaha hen hay soko joñi so dañi kadi ko ɗum tan on wawi noddude neɗɗo o ñamlo ngam yidde yaade toon tan hay so tawi o ala gorago mum joni noon o yettima won nokku alay sago o ƴeewa fabade hoore makko saabu enen kutoraki yaade to banggue psychologue eɗen kutorɗen tan ko yaade to banggue docteur kono eɗen gandi neɗɗo so waɗi accident walla fiyande felliɗo walla neɗɗo warama ɗo walla neɗɗo maaye yeeso ma walla ɓiye maaye juuɗe ma walla neɗɗo mo korsinɗa a waasi ɗum walla wonko heftima walla a hulɓinama ajjajama foof ne moƴƴi jaaha to psychologue ƴeewa jiptude ngandi hoore ma ndi ƴeewa artirdema ƴeewa arti walla neɗɗo waɗama viol debbo waɗama viol hani tan kadi o waɗama viol no huliri ni so restama kala gorko makko nde yettoma omo huula ɗum fof ne moƴƴi jomum yessikka walla accident waɗi a daɗe accident o kono a yi mayɓe hewɓe gañ ƴiƴam kewɗam ene moƴƴi jaaha jiya psychologue kanko omo nana ɗum haale ñande kala o wi e nder galle mabɓe suka debbo goto ari ɗon e galle he ko janggowo école ɗon e galle he hakkille makko noon meeɗa wonde e sukaɓe rewɓe galle mabɓe kono noon waɗi saaha goto suka debbo élève o yeehi ɓuftoyima arti naati suudu mumen uddi baafal ndeke baafal ngal udditima seeɗa kanko o rewi ɗon yitere makko leƴƴima toon o yi suka debbo ne ɓoori ne foppo kerem no yiiri suka debbo ne ɓoori tan o ɓenni o arti o laari ko baafal ngal ko seeɗa udditi kono o laari o yehi kadi o arti kadi o laari o yehi kadi o arti o laari e dengal nde ɓerdi yo ya o naata nder suuto o yanoya e suka debbo o nde ɓerdimo ala yo jokku tan haaju makko kono hankadi to woni ɗo o ronki jogade hoore makko saabu kanko kala o heewi tuuyo hanti hankadi o wonti sahawa ɓolo sahawa o nawimo ha yetti won nokku o felliti wiide omo yaha to suka debbo o hawre o nani neɗɗo ne haala o ɓenni kono ɗum ronki yaltude haqqille makko watti hankadi ni suka debbo o kala nde o yi suka debbo o wona suka debbo o ñantimo o laarata ɗum ko ñantugal ngal wona mbaadi ndi wona haala ka kono o yiyata kono yiruno
suka debbo ne ɓoori ne foppo kermuni ko ɗum artata e hoore he watti han kadi ni so suka debbo tawi école ene jarnamo saa yaade kanko hedde suka debbo yahata école to o yeeso so yi suka debbo o tan ko ɗum artata e mo ɗum woni psychopathe no paamirton worɓe hewɓe ne jogii ɗiɗo rafiji eɗi mbayno leydi jiya joomum ko jontaɗo ne jogii oɗo rafi joomum ko joom haqille bawɗo haalde gonduɗo yimɓe bawɗo gurdam kono omo jogii oɗo hen rafi so joddima e debbo hono koye momde ɗum walla yiɗa memde juuɗe mum walla o ronko jogade hoore makko o wonayi ruytude o wonayi raytude mbiyannomi raytude ruytude e raytude o wonayi raytude omo haala konnguɗi engrais o natta jogade hoore makko o natta tan jeyde hoore makko surtout noon so tawi kanko e debbo ɓe joddima kamɓe ɗiɗo ɗo hankkadi ni kala ko ɓe jewtata kanko wona koye arandade gueɗe goɗɗe gam yidde folde debbo o gam yidde sonngude debbo o o wawa dañde sehili mo wona sehili mo omo humpito o wawa kala sehil debbo mo o dañi komo o yiɗi humpitade o wawa dañde sehil debbo mo o humpittako ɗum woni psychopathe hoore ndiyan kadi ni woni hen tan ko kala debbo mo yi yo mem ɗum yo humpir ɗum kanko noon ɗum nawimo hawo yetti won nokku jiiɓi hoore nde watti han kadi sa omo yiɗa yo galle o yeew beele o mema suka debbo o sabu kadi ko ɗum tan woni hoore he o ratti fewde waɗi saaha goto koye ndungu nguɗo yawtungu ƴiwonde ari toɓi yimɓeɓe natti hunde niɓɓiɗi no feewi omo andi noon suka debbo ɗo waala kono walta goto waldata kadi koye yimɓe galle mabɓe sukaɓe rewɓe kono wa anda exactement on hoɗo foti lelade e hakkude mabɓe ɗiɗo kam tato omo walda e mabɓe hunde arte haqqille he hawnati waɗa jogude hoore makko o ummi o moyti o naate suudu sukaɓe rewɓe ndu omo mema haw memi koyngal godde ko memi ko koyngal miñiko on wulli o dogi o yalti firti hankadi ni ko hunde nde mawna e makko haw tini o felliti huccodirde emen musidɓe tedduɓe gam haalanden eɗen gandi ɗum addata viol ɗum addata neɗɗo wadde viol hay miñum walla waɗa viol jutten mum walla waɗa viol ɓiyum walla waɗa viol goɗɗum saabu holɗum koye hoore wonata ɗum firti noon ene moƴƴi nde yimɓeɓe cuurata e nder galleji ɗi saabu hande en jii rewɓeɓe cuuraki worɓe cuuraki firti hande ko a yiyatɗi e debbo ene waɗi wudere tokosere ne waɗi simisel tokosel wuddu mum ne boowal ɓernde mum ne boowal walla ne waɗi boti ene yirlo e hakkude galle taw ko suka debbo mbomiri ndi suwa taw resede ƴoole mum ne dari won jiyowo ɗum wawa jaggude hoore mum won jiyowo ko haɗi debbo yaade jama juma ko juldude e worɓe ko ɗum haɗata debbo ayi wonde e hakkude galle walla wonde e nder yimɓe ne waɗi mine zip buhe mum ne jalti walla ɓernde mum ne yalti walla wuddu mum yalti sabu eɗen gandi hay to banggue psychopathe ene heewi to banggue tubakoɓe ha e nder ministére uji mabɓe walla directeur ha ganduɗa ka e nder kala saha jiiya directeur addane plainte kayit laamu saabu holɗum meeɗi momde buhe secrétaire mum walla meeɗi memde ɓernde journaliste walla memi buhal neɗɗo ɗum fof ne wayno leydi firti ko yiide buhal ngal walla yiide ɓernde nde walla yiide wuddu joomum ɗum ko défaut mawɗo woni ɗo ɗum noon wallata ɓen jogiiɓe ɗin rafiji tan ko rewɓe ɓe ɓe cuura awraji mabɓe ɓe cuura terɗe mabɓe ɓe cuura gueɗe mabɓe e nder galleji ɗi jomumen balle yo ɓorno kalne yo ɓorno sa yi ɓiye ene ɓorni tekke bolle puyɗe noddamo mbacoɗamo saabu on wawi hay waɗede hen viol on wawi addude rafi biyeteɗo noon ha on watta makko haqqille ha watta galle so yeewi walla yarnamo dorog walla yarnamo ata walla yarnamo kokka walla ni rewindomo ha bonnamo hen ɗeɗo gueɗe kala ne mbayno leydi ɗum waɗi noon Allah kala ko wi en so en mbaɗani tan mbatten ko goɗɗum ko booni ko hanani Allah wi ko yo rewɓe ɓorno ha timma Allah wi ko yo worɓe ɓorno yo worɓe ɓe ñippu guite mumen kono holko saabi wiya noon saabu eɗen gandi oɗo rafi o ɓuuri hewde koye worɓe o ɓuuri hewde koye worɓe ɗum waɗi oɗo hen gorko o jarama no feewi caggal nde o dañi pellital e cuusal wawde haalanden ɗum saabu so neɗɗo haalta ko wuuri ko sellata neɗɗo ƴeeɓotoɗo jamma lelo ha ɓooya tan iwa e baldi mum
ngam tuyede debbo wona yirlade oɗon gandi ɓen ni gooti wona yirlade e wuuro ne yirlo tan taw ko jamma ne yirlo ɗon kala ko foti o maɓat so yi fabian o natat kala ko yi o natat teni taw ganduɗa ko neɗɗo ƴoƴƴo mo fini mo ƴoƴi teni kadi mo wawi golle makko kono ɗum ko rafi goɗɗo jaarude to banggue oɗon fannu ɗum noon so tawi neɗɗo yettima ɗon ko il faut o walle holno neɗɗo o wallirte ko so tawi o andama o nawe to banggue psychologue o wawa faabede o wawa yewtidede o wawa sifodirede o wawa jibtanede o wawa ardanede ha ɗum arta e makko woda ko husna goɗɗum taw wona dimbadi en jogui woni yimɓe no mbiɗen nane kaadi gurdam mabɓe pop so rendi soɓe giwi golle tan soɓe garti galle ala ko woni himme mabɓe so wona nadde e Google walla YouTube larde porno ɓe gonti psychopathe porno ala fof ko weliɓe e nder réseau sociaux haydara wona heɗade audioji wona heɗade waaju wona heɗade qur'ana wona wonde dental ne yewta ala woniniɓe hen tan ko yaade Facebook ɓe tappa nate walla ɓe jaaha Google ɓe tappa vidéo ngaji ɗi walla ɓe jaaha YouTube aɓe laara ko fate banggue terɗe janane jomum wonti siko yi ndaara ha guite mum ŋooɗa laara ha yeeso mum tiira laara ha perde gonɗi nawa hoore mum ha neere jomum mbatta muusde ha jiiya jomum neere mum caggal genol mum to jagga neere ɗe watta muusde ɓama jomum ɓama jomum ha jomum bonnitoɗo woni ɗo watta lootade ɓama jomum ha jomum hankkadi watta haaldude e goɗɗo ma kersanɗa nata hersude psychopathe nana hay dinguire WhatsApp psychopathe eɗen jewta e dinguiral nana haala debbo tan beltoɗa tan corta numéro mum mbaɗa ɗum audioji beele yidde weltorade e dahmitorade haala mum fof psychopathe ne heeɓa ɗum aɗa woni dinguiral yimɓe fof ne jewta debbo jola tan assalamu aleykum tan haala belka nana haala ka tan haala ka jasbuma ka welma ka nawma tan ayi e nder ɓernde ma nde beltorɗa haala ka corta numéro jomum sortinma numéro jomum wona wonko jiɗɗa namdademo ko waɗi important wona omo haale dingiral ko waɗi nafoore sabu o haalani ko waɗi nafoore o salmini maraw haala ka weele walla natal ngal waɗi ngal yonma psychopathe ma o fon ma guittuɗa numéro makko mbaɗɗamo message waɗa saaha rewɓe jaabo waɗa saaha ɓe jaabata soɓe jaabima ɓe dokkima demal seeɗa jiya automatiquement jomum artata koye mbaadi yidde yewtide to banggue caysiyagal wona to banggue gurdam aduna wona to banggue wasiya artata automatiquement koye caysiyagal ɗon gandirton on ko psychopathe no waɗanma ni o waɗi noon goɗɗo o waɗi noon goɗɗo o waɗi noon goɗɗo o waɗaɓe noon aɓe joni kamɓe pop e nder waktu goto o waɗaɓe noon rewɓe hewɓe o haalda e mumen e nder heure uji ɗiɗi e kamɓe pop o ƴeewa hol hen bawɗo weltindemo o on ñande hol hen bawɗo haalandemo ko ene welamo hol hen bawɗo weldudemo ko ene welamo ɗum ɗo henno ko psychopathe so woni hoore so ɗum iwani jomum sellata musidɓe tedduɓe mi arta e mon joni ko ɗum rafi mo ganduɗa wona rafi kersiniɗo haalde hersini hen tan ko jomum mofta rafi o ha ƴeeɓo yiite nangue hersine walla diwa fallante walla diwa tarode hersine walla naata e suudu janandu jamma saabu ɗo gorko ron kata jaggude hoore mum ha naatoya e suudu gorko jamma gorko hono ma ene jolnoyi jawdi mum ne jolnoyi nayyi mum walla beey mum walla kaake mum walla ne yeehi luumo walla ne yeehi daral walla ne ɗanni an gorko daña cuusal yaade suudu mum jamma ka psychopathe woto hul yewtidede ndeɗon toɓɓere woto hul yaade to psychologue kalnamo gila hersude en kettima ɗo henna jalnika en jalnika piyanoɗo beedi mi anda ko cabbi jeeɗiɗi e feccere sawro
eɗen gandi o ronguno ko jaggude hoore makko haw yehi to suudu debbo ɗum noon gitta gacce kalda e psychologue o wawa safrandema nde ɗon ñawande no mbaɗa no ciforiɗa foof mbiɗen ko rafi garowo e moni kala neɗɗo ne wawi hebdemo on rafi so tawi omo ara e maɗa cikkata hen sahaji ko yidde rewɓe tan ko rafi sabu aɗa wawi wonde neɗɗo jiɗɗo rewɓe mo hutorta ko oɗon matiére ɗum noon neɗɗo woto hulat yewtude oɗon rafi woto hulat namdade on rafi woto hulat jokkodirede to banggue beele on rafi wawa ƴiwde ɓuuri bonde tan ko yaha hawa nanggue hen o yaha hawa nanggue walla sehilma daña debbo tan mbiya an pourquoi an yontede ma nde jawdi ma ndi donc ka dañde hono oɗo hen debbo ay wontanma psychopathe ha ndewa caggal on debbo gam yidde hebdemo cikka mataw o ga hen ko on systéme ƴetti ha heeɓi oɗon debbo ɗen gueɗe kala psychopathe ni hutoro ɗum noon moƴƴi ko dinguire ɗe ne moƴƴi e kala saaha neɗɗo baaɗo noon sa nani kaɗo haala aɗa wawi ƴewde mo jewtiɗɗa ƴeewa no faborima psychopathe ronkata wondude debbo miñum debbo mawnum debbo sehil mum debbo bammum debbo kawmum debbo guiƴum miñum mawnum nefniɗo kangaɗo jahoye bedda kala hamo jiiɗa bohol mo ronkata wondude mum ɗum woni psychopathe yo Allah danduɗen e ɗeɗo gueɗe musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmeende feeri feeñe windere feeñde ɓataake naasaande cellal ɓalli musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Saar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñalla nen